Jamaare heɗitoɓe ko de radio international Abuja, assalamu alaikum. Barka meɗen kikkiɗe barka meɗen fottuki der taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde jamdi jowetati wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi joweɗiɗi wakkatire GMT. Der taskaramji ɗi hin e kubaruji ɗimin taski waddanki on hande, der hotoji ɗimin taski waddanki on hande. Unnanai hukumawa hakkilanki kuɗe hijju hana lesdi Nigeria, wato National Hajj Commission of Nigeria na kon andini dow timminki taskaram dow ko larani kuɗe hijju hikka. Ina kuma maka dosa kuɗe hijju yotti o ƴewni min gara min gaɗana mo bayanu dow nder taskara hijju hikka ɗume min timmini ɗume lutti. Min andini mo dow min taskiti fuu fottani mo bo. Nden bo ha ton nder leydi Niger on nanai ɗum omti lawol bittol narral hakkunde leydi Nigeria e leydi Niger. Yara ɗum ministajo diplomacy lesdi Nigeria Ahmed Yusuf Tugga waddi e nder yontitande jaɓɓinde e jaɓɓeki boɗki ko heɓi daga bandi ko mo diplomasia lesdi Niger Bukari Ya'u Sangare omti wongo wilito heso wittinoygo narral hakkunde gomnati e lesdi Niger e Nigeria. Ɗo goɗɗi nder fotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Inde an Ibrahim Iromo Dake joɗi hoɗanta on laɓangal taskaramji ɗin jemmare nde. Amma aran da Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi no andina en no duniyaru ndun nyalliri. Heɗitoɓe assalamu alaikum. Aranda horeji nder kubaruji ɗin. Mobgal horeɓe diwe leydi Nigeria tigi komiti ngam nyawdugo fitinaji peƴƴutoɗi e leydi ndin. Leydi Congo RDC e murtuɓe Rwanda M23 M23 ngadi alkawal tabbitingo jonde jam ha leydi Congo. Leydi Yemen andini hebgo nasaraku e do konno en maari. Keɗite kode radio international